Kono aɗa anndi ko ɗum woni hakkunde men ka. A fuɗɗike bêtise ma ɗi ka. Jippalana ka hoore julde. Ko waɗanɗa ƴawde hoore julde iɗa wulla iɗa iiro? Ko ɗum waɗi? An iɗa ari e moƴƴintingol ɗum, a waɗde bêtise ji gon. To jippi fiyalata heɗanan julle ɗen. Ari en no fotta. Ama suɓaari ka jooɗo immoda e ñooge. O he, min siɗa mari jinna ma ñanne yaw ka yaasi, min fus alana lan ka nder suudu ɗo. Ko ɗum woni problème ma o? Townu julle ɗen kadi yornoɗa ley ton. Ndaara. Yewten ɗo. Nde wawi yewtude kadi ka hoƴƴudu am. A wata jooɗaade. Yewten ɗo, c'est bon. C'est bon. Am ɗo wonno wowlude e yahay Serigne ka. C'est bon, e yahay. A gayni? Yeey. Min non, min on. Maayaali, min on. Si mi maayaali, ɓe nayi wo boobo, wo boobo ñannejo si ñaamaama neeɓay denna bo yahaaka. Awa min kon ko eɓɓuɗa ɗo maskata e hoore am si Allah. Damuna, ko wonɗa haala? Mi inni, kon ko eɓɓuɗa ɗo hiɗa ɓutti ko bonki yaakeere marɗa. Hino ɓuuɓi, hino fatira dow no wuli, no wawɗa. An ko bonki yaakeere marɗa, kono min ɗum sa sikki marsa e hoore am marsata. A faamude? O gorko, o ɗo gorko an ɗo. Ko tanke himo mari jam haa o naata ka chambre an. Si woni o naati ka chambre hara way wa feetuɗo. Miɗo anndi noon ko an e ñanneyagal ma nga, mi nani noon ngo innde ma. Ko an e ñanneyagal ma nga woni waɗde ɗum. Sa sikki noon ɗum marse, on joué mo faalɗa ɗum, sa jaɓi terto. Parce que sa inni a naata on joué ɗum, billahi wallahi a perte. Mi haalanima ɗum. A gayni haalugol. Mi haalanima ɗum parce que tanke mo kama. Haray tout va bien. O tippay tun koyngal makko nga ka chambre an. Pour hara way wa feetuɗo. Himo hiya tun yimɓe, himo ɗuma coma tun ɗumanno. Miɗo anndi noon ka woni sombo mum, kono sa jaɓi accayno debbo. A gayni wowlugol. A gayni wowlugol ko a sikkude aray ɗo ɗa fañan fañan no fii ka jomba keso ɗa sikkude a dimba e lan ka dewgal an ɗo. A min ko ɗo tawɗa lan, sino saati ko a yahata acca lan ɗo. Awa mi haalanama huunde wootere ma chérie. Dongal ngal mi rondii ngal, an kadi a fuɗɗike ngal rondaade. Si tawi ko mi ñanne e sinaa mi ñanne, laaɓante pos. Ko laaɓu dey. Mi inni laaɓante pos. Laaɓay noon, laaɓay noon. Min déjà ñammi mi yiɗaa hay discuter ma haalen, parce que enen ɗiɗo, min ɗa anndi tawa a mérite lan taw. Enen ɗiɗo en duwaaka hay dara dugo. Enen ɗiɗo gooto e men mérite goɗɗo, ɓa na ngaddi lan nder ɗo, na mi ngaddu ma nder ɗo. Siɗa mari mo fewta haalna ɗum ɗon ko adduɗo ma on nder ɗo. Est-ce que an a waawi lan? En jeyda kane ko gorko haray siɗen hafi. Ko hay ɗum kadi ko haray dey. Ndaari enen ɗiɗo siɗen waawi jeydugol. Enen ɗiɗo na en gootum. Ndaari enen ɗiɗo siɗen waawi jeydugol. Min goɗɗo si woni a, an ɓe netta dey si woni a raɓɓiɗi ara hakkille ala. Min mi jaabotaako ko min ni tun suwe mo wonɗa naatde o mo sa jaɓi a tertoto ɗum. Mi haalana ma. A faamaali taw siko mi ñande laaɓante jiwno ara ɗo ŋaate, ŋaate, ŋaate. Awa fuɗɗike yi'ugol ko mi yi'i ko Salla jaɓi. A wowlaali taw. A wowlay ɗo hikka haa ɓawlaa ma doga sina Allah sali. Habbo ñango bonni lan hay journée on hannde. Aysatu, seeɗa. E jam, halla yaade ka maato? Halla yaade ka maato? E yimɓe jooni kaay wona e ɗo? O, jooni ɓe Allah de fotti ɗo jooni, c'est bon. Ah, welde seeɗa. Seeɗa ko fewndi. Ça va, alhamdulillah. Ko fii alhamdulillah. E ko halla yaade ka maa. Awa. Sabunaade ma hannde, la mari annde, wantu ko wata expliquangol ɗum ɗo fiya jonna suudu. Ɗum ɗo ñande wonduɗa? Eey, ko an oyani. Bappiraaɓe moodi am ɓe. Mi jombani moodi am ɓe addi ka galle. Jooni noon ɗum ɗon fof yo waalo maaya. Anndi kon ɗum on jombajjo ɗo mbayo wari. Joɗo mbayo wari nder ton. Anndi kon ɗum jiwo wiila. Wo fof ko moodi am woni e maƴude ɗen jo fof. Wo ko min waɗi ko, parce que min ko mi ñanneejo. Wo ko a ñanneejo? Wo min ko mi ñanneejo. Wo ko min woni e waɗde ɗin piiji ɗon fof. A acca. E, wo ko a ñanneejo? Ko mi ñanneejo de. Ta acca monon ɗum ɗon. Ñanneejo? E, ta jaɓu ɗum ɗon. Sinama, Ɗum le kanko ari tawi ma kadi ko addu ma kon ko ɗum addi mo. Hiɗon fota tekka na ya accamo ɗum ɗon. Ka kon ɗum an innuɗa e ɗum ɗon. Ɗam fankani on. Min goy min mi hula on. Mi hula on hay bimbi gooto. Ko sabu moodi an haa hannde bi mi jomba mi naati ɗon. Accu hakke yandaali ɓe. E sabu jonnutugol mawɓe an ɓe respect teddungal. Ɗum ɗon ko si mo anndi ɗum, si mo anndi ɗum, o ari o tawi ma o faalaama sincude ɗum ɗo ñannde yagal hoore ma. Ka hari goɗɗo haali ɗo, so o haali haa jama on fof nani ɗum jooni, ko honɗum wiyata? Hein? Wallahi ɗum ko fewndo ɗo heɓɓata, ko siinaama non, ko miññinaawo ma kadi, kanko ari taw ma. Ko ya haɓɓito fewndo ɗo, na ya acca mo, so a jooɗike a jali fewndo, immoto jooni o jooɗo hoore ma, ara suusta, kala ko o inni ko ɗum ɗo. Ko honɗum woni ɗum? Min ko yayi lan ko sabu mawɓe am ɓe. Parce que min mi yiɗa problème. Ko si mo anndi on sabu, tawi noon kanko annda on sabu, an kadi accay sabu. Hein? Sinca ñannde yagal hoore ma, ko ya heɓɓu ɗum ɗon fewndo ɗo, na ya acca mo, ko miññiraawo ma non. No metti. Ko ya hollu mo ko kanko ari taw ma. Ko kanko ari taw ma, ka woni jaaja ma. Problème ala, min kadi na ya accu de, na ya accu o sinca ɗum ɗon hoore ma, mi yiɗa ɗum ɗon, ko konɗa miijaade. A jooɗi ɗa miijo sabu, honɗum, ko ene ma ñande ko ɗum tun jootoɗa miijoɗa, bonna on ɗum hanno hakkille ma de. E no metti, si tawi woni, a gasta sonkutugol ma. A sonkida e makko, si mo jaɓi, na ɗum na ya acca mo, ko siinaama non. Ko si ko goɗɗum ko fecciraama ma, goɗɗo inna ya muñde, kono ko siinaama non. Ko gorko gooto joƴƴini o. Sabu moodi an koy. Ko ɗum noon, ko si mo anndi sabu, way noon kanko ala anndude sabu, ko ɗum watta. Hi? Na ya. Sabu moodi an e famille an on goy. Parce que min mi yiɗa problème. Kono si yaari ni, wallahi mi accata. Men naɓay haa men ɓaara. No woodi ɓe annda sabu, no woodi ɓe annda sabu. Woɓɓe ko ya haɓɓito sa haari, si ɓe ari ɓe tawiima ɓe, o kon no watta, so fuɗɗike fewndo ko naati ɗo. Hi, na noon o continue taw jokka. Hi, ɓenne ko debbo ara, no joɗɗo bonna wonki ma ki, hino ka keccun taw. Ay huunde a fuɗɗaaki, mboɗa waɗa jiwo goo ara naata bonna, bonna fii ma, ɓay ko noon. Joɗɗa o bonna fii ma. Kono so immi kadi on sincani ma ñande yagal, jama on ƴetti ɗum ɗon. Eh, kon ɗum innete? Ta jaɓu ɗum ɗon, ta jaɓu. May taw ka suudu to, de may moɗen ka naange ɗo, may. E yaw sera to an, ñande o hiɗa ara ɗo toragol. Yaw to, yaw, yaw, yaw. An, e may, may, may. An ke ari ɗo toragol, hande kadi ɗa arde ɗo toragol. May. May, may, an hiɗa yiɗi toragol ɗo, may. Nde on kadi goɗɗum. Nande o na juma. On jarama, on jarama. On jarama. Nala tan. Jam tun. Ah, kono waɗi? O torotoɗo ni. Hanki o ari ɗo o torike. Hande kadi o ari o torike. Nde wonde accindiray. Grand, sa fotti e oɗo, si ala ko koramo, selu mo. A faami? Awan ɓayda mari ko kamo hokku mo. Oɗo wattake hay fos. Fi sabilillahi. Merci non, grand. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Honɗum waɗi? Honɗum waɗi ma oto? Lay sutti. Honɗum waɗi? Alhamdulillah, min hokkora mo jaɓaali. Mi ala nene, mi ala baba. Honɗum? Mi ala nene, mi ala baba. Meri hokkora mo, mi banu. Ko ɗum woni ɗum mo? Ɗum o ɗum de la, wi ko ko on famille? Na mi famille. Ko ɗum loge ɗum? Ah, o grand joie. Mbiɗa ko tottoɗa ko? Ah. Na ko toma? Na ko to, o grand joie. Ko ɗum no reɗɗanaade ma? Ni o reɗaali lan, ko waɗaama. Ko ɗum torto ko. Honto bino ma woni? Bino ma woni. Baabe ma woni? Ko ma woni. Si mi laɓi ma ka an a jaɓay? Aɗa weltori. Aɗa weltori? Ok. Condition gootum. So na belan ton, na ko boni ka. Min ko mi wallito ma. Yo, lan jaɓi. Ko mi wallito ma, na? Lan jaɓi. Aɗa ma ko boni on ɗum. Lan jaɓi. Won ɗum gaynata hannde, a gaynata e gollal ngol hoore mum. Ah, lan jaɓi. Hein? Ah. Are, ko honto tawtoɗa? Ko ɗo tawtoɗa? Ko ɗo, ah. Ɗo woni? Ko ɗo grand jango woni, mo raɗaade lan fof ɗum waɗaama. Ko makko? Ah, ko makko, o yaltiri lan no, o mi ɗum ɗo. O mi lan tori, ɗum lan tori. Ok. Jooni? Ah. Ya, merci. Mi aray. E ɓandu mi aran. Awa, awa. Naɓa, naɓa ma kam. Awa. Mais lan jombi noon lan ka ko galle am wonɗa won. Awa. Eh? Awa. Eh? Awa. Ya, merci. Awa, nani goɗɗo noon nani? Awa. Haala goɗɗo de. Awa. Arani ma, haala goɗɗo, eh? Awa. Ka konto fekete, konto fekete ɗo? Eh, ko kanko. Ne. Fi sabilillahi. Ma yaadi, ma andi ko ɗum faala. Yaw, yaw, yilti ka suudu, mi arante janngo, eh? Ah. Yaw, mi yilto, mi arante janngo. Ah. Yaw ka suudu. Ah. Ko ɗa woni kam on ka? Awa, merci, albarka. Ok, merci.